Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إن عظمت ذنوبنا كثرة فلقد علمنا بأن عفوك أعظم. اللهم إن كان لا يرجوك إلا مؤمن فإلى من يلوذ ويستجير المجرم. ثم أما بعد، فإني أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe, ɓaawo mi hiwraade on hiwraango Lislaam, haray ko tooni mooɗon e Masjidi Nuur. Haray darsu men on mo rétabli seeɗa, kono ko haalduɗen, ko wata en fuɗɗo, kupen fii 10 minutes fii juulugol haalda e habbe, haa si alansara on juulaama, fuɗɗoɗen darsu on. Haray on yaafoto ko tongi ko seeɗa. Haray no programme o woni yaarande non e programmeji men ɗin hannde, en yewtay woni fii ko yowitii e neema mo Allah okkori bani Aadama, o yilti, o watti ɗum ko innetee kon ni'ma. Kalfe ɗiɗi nanduɗe, kono hiɗi serti ka winndugol, ko non kadi ɗi sertiri ka firo. Ko neema mo Allah okkori en, woɓɓe no yilti ɗum watti ni'ma. Haray ustaas en ɓe yewtana en fii ko yowitii e haajuuji jokkere enɗanji men ɗin e ɗee leyɗeele ɗe wonɗen e muɗum ga. Haray non ado ɓe jonniteede yewtere nden, ko waɗanta en aayeeje Qur'aana seeɗa ko uɗitirten jonnde men nden, ko Fadilatu Cheikh Al Ustaaz Abdul Qadir Bari, ko ɗum woni ko waɗanta en aayeeje Qur'aana seeɗa, anndintina en fii Allah. Si feƴƴii ɗon, Ustaaz Abdallah Diallo, ɓe waɗana en yewtere nden. Si feƴƴii ɗon, haray wo ko waɗanta en taaliq on, ɗum ko ɗum woni, si tawii ɗum woni ko ɓeytata yewtere nden, ɗum ko Al Akh Aboubacar Bari, ko ɓe woni ko waɗanta en yewtere nden. Donc haray mi daro wano ɗo fii wata juutu ɓuri non kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الفضل والإحسان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede. En du'anike Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallama, handuɗo e du'aneede, kanko e ɓeynguure makko e wondiɓɓe makko, e kala wonɗo e etaade fii jokkugol laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyaama, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray ka anngal juutingol muqaddima, hiɗen weltanoo Allahu subhanahu wa ta'ala e denndaangal neemaaji ko o neemini en kon fof. O neeminiri en Lislaam. O neeminiri en janngugol Qur'aan, sifa ɗee aayeeje ɗe nanɗen ɗoo. O neeminiri en senngo goo neema, senngo goo jarrabuyee, addugol joƴƴina en e leyɗe Erop. O neeminiri en neema kadi, hiɗen jooɗii leyɗe Erop. Allah waɗii kadi hiɗen wurnitude e darnugol cuuɗi Allah kadi e nder leyɗe Erop. Ko neema. Yo Allah waɗu hara fof ko fii Allah woni ko waɗirde. Yewtere ko ɓenni yo mi yewtu ɗoo kon, ko tawata gooto bee e mooɗon, onon neeniraaɓe ɓen, mo bee no waawi yewtude sifa mayre, hino anndi kadi ko honɗum mi yewtata e nden yewtere ɗon. No Oustaz Masali waɗiri non ka muqaddima. Ado mi naatande yewtere nden, miɗo sanna onon neeniraaɓe ɓen ɗoo fof, mo bee ka waawi iwrude e Liège on fof haa hewti ɗoo. Yo Allah waɗan mo njoddi ko o déplacé kon haa o hewti ka juulirde ɗoo, hara baraaji mum ko hajju jaɓaaɗo. Miɗo toroo Allah kadi, ka o woni ɗoo haa o hewtitoya kadi, ka makko kadi, Allah wata gooto e mooɗon hewtitoya e bakkaatu. Mi toroo Rabbul Ibaad on, kala e mooɗon jogiiɗo jam e ɓuttu ka ɓeynguure makko, yo Allah duuminan mo. Kala jogiiɗo toon sonjaahoy, foti ko baŋŋe moodibbo on, maa ko baŋŋe fayɓe ɓen, maa ko baŋŋe kaydiiji, maa ko ngurndan ɗan, ko Allah woni ittoowo sonjaa, o yonii ittoowo sonjaa kadi, yo Allah ittan on tigi kadi. Ɓaawo ɗum ɗoo, yo Allah okkora en ganndal, o okkora en faamu, o okkora en miijooji moƴƴi, o newnana en kadi wawgol gollugol, gollitirgol kadi ko jannguɗen kon, e ko nanɗen kon, e ko waajiraɗen kon kadi. Si ɗum ɗoo feƴƴi, Haray ɓe jogaaki moodiɓɓe ɓen kadi, ɓen kadi yo Allah on okkor ɓe, o feppindina ɓe kadi e hoore ko yiɗi o yarli. Jogiiɓe zurriya ɓen, yo Allah on wurnu ɓe, waɗa barki, o ɓeydana ɓe kadi. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe zurriya, hara ko wuuray ɓe, waɗa ɓe barki. Musiɓɓe meɗen nawnuɓe ɓen fow, ko Allah jogii cellal, yo Allah on ndikkinan en ɓe. Mawɓe meɗen neyirɓe en laawol Lislaam, kala faatiiɗo e maɓɓe, yo Allah waɗu werde makko hara ko Jannatul Firdawsil Aala. Haray mawɓe men ɓen ɓe yangike fii meɗen, woɓɓe faatinoke e muɗum, no woodi luttuɓe e ngurdam. Yeru luttuɓe e hoore ngurdam ɓen kadi, yo Allah moƴƴin battane maɓɓe on. Enen kadi, yo Allah okkor en ko du'anoo e ɓaawo meɗen. Neeniraaɓe tedduɓe, e banndiraaɓe, e goreeɓe, e miññiraaɓe, miɗo salmina on salminaango Lislaam. Ko salminaango Lislaam ko assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ko ngoo salminaango ɗoo kadi woni hakkunde yimɓe ɓen kadi ka nder aljanna makko. Yo Allah waɗu en en fow meɗen hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray miɗo toroo Rabbul Ibaadi on, min wonɗo e wowlude on. Yo Allah moƴƴinanan anniye on, waɗa hara ko fii Allah mi woni e wowlirde. Onon heɗiiɓe ɓen kadi, yo Allah waɗu on heɗorayɓe fii Allah, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe gollitira. Yo Allah woɗɗintin golleeji meɗen ɗin fow e yiingo. Neeniraaɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiis mo filli ɗum Imaamu Bukhaari e Imaamu Muslim. Hadiis juutuɗo, mi ƴetta seeɗa e nder hadiis o. Ɓe maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi." Wo kala tindinɗo fii yo moƴƴere waɗe, si a tindinii fii yo moƴƴere waɗe, baraaji maa ɗin no fota wa on waɗɗo nden moƴƴere ɗon. Sa tindinii kadi ko boni yo waɗe, kala waɗɗo kun boni hun ɗon, hara hiɗa mari njoddi e muɗum ila yawmil qiyama. Sa etike non kadi haa a sincii ko moƴƴi, anndu kon ko sincuɗaa ɗon, fodde ɗum ɗon hino gollitireede, hara hiɗa jogii baraaji muɗum, foti hiɗa wuuri, foti hiɗa maayi. Ko ɗum faalle yewtugol e fii muɗum. Allah neeminirii en neema cellal, ɗum ko neema go'o. O neeminirii en neema ɓiɓɓe, worɓe e rewɓe, ɗum ko neema go'o. O neeminirii en neema haqqil e neema cellal, ɗum fow ko neemaaji ni. Est-ce que hino haanani en ka ƴetten ɗii neemaaji ɗoo fow yeddiren ɗi Allah? Haray jawaabu on ko oo'o, haananaa en, dagantaako en, sellantaa en ka ƴetten ɗii neemaaji ɗoo yeddiren Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗum ɗoo fow, hadiisi hikkiiɗo ɗon on, ɓe maaki, enen ɓee jooɗiiɓe ɗoo fow, weetuno ñande goo, tawi enen ɗoo fof hay gooto e meɗen woodaaka e hoore waɗu. Hari en fof meɗen hiɗen kontaa ko en mayɓe. Ko ɗum Allah inni ka Qur'an, "Qalu rabbana amattana snatayni wa ahyaytana snatayni fa atarafna bi zunubina." Allah warii men laabiiji ɗiɗi, a wurnintinii men kadi laabiiji ɗiɗi. En woniino ko en mayɓe, fewndo en wonii ko en wuuruɓe. En artoyay kadi ko en mayɓe, si en hootay laakara bee yen hara ko en mayɓe. Fewndo iwaynoɗen ka keeci mawɓe men aren ko en mayɓe. Arden ɗo o wurni en ka aduna ɗo. Si en iway ɗo kadi hooten laakara, en hootataa sinaa hara ko en mayɓe. Si en hewtoyi laakara kadi o immintina en fii lannditagol golle meɗen. Ɗum ɗo ko laama haala pellet, ɗum ɗo waɗay. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadiis mo filli Imam Bukhari e Imam Muslim, wo lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Wo enen ɗo fow, e ɓe alaa ɗo. Gooto e meɗen teppere mum ndeya tawtoyta ndeya haa tuma lanndaɗaa fii piiji nayi. Allah lanndoyto ma ɗin ɗon, waɗa compte rendu majji haa laaɓa pos. Après non, si tawi feƴƴa. Yewtere an nden ko ɗon woni e yiilaade. E nder ɗin piiji nayi ɗon kadi, ko gootum pet woni ko hatonjinɗen e nder ɗin ɗon. Mi wowlay ɗon ɗi fow. Ɓe maaki go'o an ilmihi, fii ganndal makko ngal. Si Allah okkorii ma ganndal, Allah lanndoyto ma, ɓay mi jonnii ma ganndal, ko honto utilisuɗaa ganndal maa ngal? Ko fii Allah waɗirnoɗaa ngal, kaa a waɗirno ngal fii yiingo, kaa ko fii yaa nanane, a jaaboyto ɗum ɗon an ganndo on. Lanndal ɗiɗaɓal ngal, o lanndoyto ma an shababihi, cukayaagal maa ngal, fewndo wonɗaa kecco. Tawata hiɗa haari tew cellal, hiɗa laba, piiji ɗin fof hino timmi e ma. Hay gaño si yi'ii ma haray hino faala ma. Ko honto yeebunoɗaa ɗan ngurndan ma, jeunesse ma on fof ko honto o feƴƴi? Ɗum ɗo kadi o lanndoyto ma kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, wa an hayatihi, ngurndan ma ɗan fof en général, a wuuri duuɓi 30 ma duuɓi 40. Ngurndan ma ɗan fof ko hoore honɗum woni ɗan yeebi? O lanndoyo ma kadi fii honɗum? Wa an malihi, e fii jawdi ma ndin. Ko nde toɓɓere ɗo mi faalata. Wa an malihi, e jawdi makko ndin. Jawdi ndin ɗum kañum tun no mari lannde ɗiɗi. Min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Ko honto jawdi ndin heɓi, ko honno ndi heɓori, ko honto jawdi ndin kadi woni ko ndi dépensa. Allah lannditoyto ma fii ɗum ɗo. O lanndito lan, o lanndito ma. Kala e meɗen mbuuɗu heɓuɗaa, hewtuɗo e juuɗe ma, o lanndoto ma ko honno mbuuɗu on heɓori, hara ko 1 centime, 1 centime woni ko jaaborta. Ɗon tun gasaari, si ɗi heɓike tun ka degi, ɗum no hollaali wonde ma daɗi. O lanndo ma kadi, ɓay a hendike mbuuɗi, ko honto dépensuɗaa ɗi kadi, ko honto ɗi yehi? Ko ɗum ɗo ɓuri e sattude fii ka lanndal fii jawdi. Jooni non, ndaaren jawle men ɗen, ko honto ɗe wona e dépenseede? Ko honto ɗe wona e naɓireede? Ka Allah yiɗi yarli, kaa ka Allah yiɗaa yarlaaki wonɗaa dépensude jawdi maa ndi? Juulirdaaji fewndo ɗo ni, ni, ni. Enen communauté guinéen on, baaben maaki. Fewndo hiɗon anndi hiɗen nanngi juulirdaaji jelu fof e nder Belgique. Yeruɗe mi humpitii fii muɗum ɗen. Ɗen jogii juulirdaaji jeenay nanngaade. Miijitii banndiraawo e nder ɗen juulirdaaji jeenay, 1000 euro maa no e majje kaa alaa, jaabanoɗaa hoore ma. 500 euro maa hino timmi e majji, kaa timmaa taw. Ɗon kadi a jaabanto hoore ma kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, Allah arsikii ma ko wiyetee kon zurriya, ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo gorko maa ɓiɗɗo debbo. A timminii haqqeeji o boobo haa o njanɗi. Haqqeeji ɗin hiɗi ɗuuɗi. Kono haqqee sakkitiiɗo on hakkunde neene e baaba, ko yaa yahu haa resinaa mo, maa resanaa mo, jommbinaa mo, maa jommbanaa mo. Haray ko ɗon woni haqqeeji ɗin ɗi timmi. Jooni non si hewtii ka jommbere, ko nden toɓɓere ɗon woni fii bayaana meɗen on. Est-ce que no wonɗen waɗirde nii jommbereeji meɗen ɗin ko nii Allah e Nelaaɗo makko on yamiriri? Ɗon ko point d'interrogation. Ko nii haaniri? Innde boobooji ɗin si hewtii feññingol innde, no wonaa waɗireede nii ko nii Allah wiiri? Hiwrondire faatulle ɗen, si hewtii no wonaa waɗireede nii ko nii Allah wiiri? Ko ɗum ɗo woni ko yewteten ɗo, yeru ko Allah subhanahu wa ta'ala newnani en won. Wa billahi tawfiq. Ko adii kon taw fii innde boobo, ko woni sunna kon fof e nder innde boobo, haray ko dammbol kol, ko ɗum ɗon tawata haa hino tentina. So yiɗaa noon, so o jibinaama, sownagol mo innde makko nden, haray toɓɓa mo. Ɗum ɗon hino yiɗaa, ko sunna. Hino yiɗaa kadi, si ɗum ɗon feƴƴii kadi, feññingol innde makko nden ñande balɗe jeeɗiɗi. Ñande balɗe jeeɗiɗi on, si feere no weeɗi, hirsa dammol, feññinana jamaa on, haray mi Allah arsikanno geɗal jiwo maa gorko, mi innuno mo nde innde ɗo. Ko ɗum woni feññingol innde. Si tawi ɗum ɗon feƴƴii, ka feññingol non ɗon innde. Kono wonaa waɗireede nii wona haaniri ka naani. Innde boobo waɗay gorko e rewɓe fof jillondira nokku ngootu. Innde boobooji hino waɗeede ɗo fewndo ɗo, tawata jooni woɓɓe hakkee ko fii ɗum hitti e muuɗum. Allah luɓiino ma, o jonniino ma ko o maranaa hoore makko, ɗum ko ɓiɗɗo, tawa ko weltoranta Allah ko yeddugol mo nden ñande. Inna Allah ko waɗanɗaa lan kon, mi weltorii, ar ɗo non mi holla ma seedee miɗo waawi yeddugol ma. Luwa salle haa moƴƴa, invita orchestre haa moƴƴa, dépensa ɗon hara de mbuuɗi dolle dolle fii yo Allah yedde. A fuɗɗoranii taw ɓiɗɗo maa on taw ngurndan makko ɗan hara ko fuɗɗande bonde taw. A inni Allah ko an okki lan oo ɓiɗɗo, kono mi hollete hannde miɗo waawi yeddugol. Mi yedda ma kadi e hoore ko neeminɗaa lan kon. Yo goɗɗo invite ɗo orchestre, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros, ko o yoɓetee kon fof, hara ko orchestre on tun addirtee kon. Hara ko salle on ƴettiraa kon tawaaka. Ñaameteeji defeteeɗi ɗin tawaaka. Ɗum ɗo fof taw ko funsugol taw. Allah no inni ka Qur'aana, "Wala tubazzir", wata funsu. "Innal mubazzirina", tabitino funsayɓe jawle ɗen, "kanu ikhwana shayatin." Ɓe ko siɓɓe seytaane. Kala dépensayɗo jawdi, hara naa ka Allah yiɗi yarli, anndu an naange julɓe ɓe woni siɓɓe, ko an e seytaane woni siɓɓe. Ɗon woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum hannde kadi a wonii sabu kadi gorko e debbo yo jillondir nden ñannde Allah yedde. Ko an woni ko nodditi kala bakkaatu ko heɓi nden ñannde, kaka mandake ma woni ko winndetee. Nden ñannde ɗon hinaa ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo yeddirɗaa Allah, fii Allah okkoriima geɗal ko joganaaki hoore makko. Allah inni Allahu samad, ko Allah woni faandorteeɗo kala huunde, lam yalid wa lam yulad. Allah jibinaali, o jibinaaka, o maraaka ɗi yeroraawo hay e gooto. O beesonnaaki e ɓiɗɗo. Ko enen hatonjini e ɓiɗɗo. Jooni non o luɓiima, ko o joganaaki hoore makko, naa fii o rongay, ko woni o faalaaka. Jooni non, tawa non jooni weltanagol Allah ngol ko a yeddu Allah nden ñannde. Mooɓindiraa yimɓe ɓen fow, ñaameteeji defee, Allah yeddee nden ñannde. Musique waɗee, amee. Ɗum ɗon waɗee kadi ko ɓuri hulɓinaade kon fow, si ko Liège ɗo waɗaa, no gasa Liège fow humpitoo. Kono hara naa Bruxelles tun woni, Bruxelles humpitaaki fow. Maa si tawi Belgique fow humpitike, no gasa hewtoyaali Lagine. Maa no gasa hay si hewtoyi Lagine, ɓay siɓɓe ɓen no ton, kono hewtoyaali Chine, maa Amérique, maa Australie. Ɗum ɗon kadi ƴettee hannde kadi bugee kadi ka Facebook. Inna bon aduna ndaaree tigi tigi o ñalaande kaari Allah okkoranno ɓiɗɗo, ndaaree no mi yeddirno Allah nden ñannde. Ko ɗum woni maanaa o. Yo aduna o fow yi'u hiɗa waawi yeddugol Allah. Hara an ko a fier ɗum ɗon, hiɗa weltori ɗum ɗon ka ɓernde ma. O ɓe yo ndaara hoore mum si tawi ko nii weltoranta Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki, si tawi a jibinanaama boobo, ko yo a welto yetta Allah. Mawɓe men ɓe kay ko ɗum ɓe waɗayno. Ɓe na, "E, alhamdulillah, yeddi Allah, e, daɗi, dandi." E, yewtere laaɓa, o daɗi, o dandi kadi. Ko yewtere laaɓaande non. Te ni ko du'a non. Boobo on jibinaama e hoore jam, tawi himo selli. Neeneejo on kadi hetti becce muɗum e hoore jam, tawi hay kankadi o luttaali e nder muɗum. Ɗum non ko ɓurɗon lan anndude, so a jibingol ɗum ko tigi tigi on, si sonjaano e mum, a esta yala e mum. Allah sortiima e ɗum ɗon hannde kadi, on ko sorti ma ɗon kon, inna Allah mi hollete kadi mino o ma yeddugol. Tellement que ko sonja woni e jibingol kon, hino konta sonnaajo so lutti e jibingol. Karamokooɓe heewɓe ɓen ko ɓe wi'i, si sonnaajo lutti e jibingol, hara himo konta e yamɓe shahiide ɓen. Hara non sarti on, hara ko reedu halal. Hara naa ko wiyeten kon fattu, naa ɗum ɗon ndi, hara ko reedu halal. Sonja ko heɓi e muɗum wo, haray ko bakkaatu woni ko montana. Ɗum ɗon feƴƴa. Allah muññano ma ɗon hannde kadi, o acca ɗon, o continue tippingol neemaaji makko ɗin e ma, o hokka o boobo cellal, o hokka ma cellal kadi. Ɓe miññita worɓe e rewɓe kadi. Hara ɗum ɗo waajaali ma. Inna Allah, ɓay a ɓeydanii lan kadi, min kadi mi ɓeydanoyte yeddugol ma ngol yeeso kadi. Habboɗaa kadi honde tuma, haa ñande hewti ka o jiwo jombetee, maa habboɗaa haa hewti ñande ka kumpay kun jombantee. Inna Allah, jooni non mi hollete ka to, ka boobo to ko seeɗa ni mi waɗno. Jooni non ka o jombetee ɗo, mi hollete ɗo non hannde kadi o njanɗi, hannde kadi tigi tigi on jomboowo on no jogii feere, ko ɗo non mi hollata hannde kadi ɗo o ma yeddugol. Fuɗɗoree taw honɗum taw programme gol fii mariage on taw bugoo mo ka internet. Fof yiyata o en. Ɗiɗi on, dépense oya kadi wi waɗgol carte d'invitation. Yo ɗum ɗon kadi adde. Hara mo mara carte d'invitation naatoyta ton. Ɗiɗi. Tammun ɗum kadi inna tanki soobi on waɗaaka kadi, ɗon ka haa e tigi tigi on moƴƴaari. Soobi kadi waɗe. Hikka ɗon nayi, honɗum kadi ko be limousine wal ngal adde kadi. Jomba yaata sina e limousine. Ɗum ɗon feƴƴa. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, be salle on kadi o luwe kadi. Salle mo annduɗen fii muɗum o wono fii makko woltaake ga jooni hannde kadi. En anndi ɗo salle je daneejo on awa. Salle daneejo on sifa suudu ndun dow to. Ka musiɗɗo men ɓaleejo on laami to no to wiyetee non o salle kay ko non wiyetee. Hara yo faami ko faala wolede ɗon kon. Inna ko ɗon o watta. Jooma salle on kanka ɗo inna bon ko 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros fii salle on tun. Inna meɗen wakkili. Woodi musiɓɓe meɗen ɗo, Liège ɗo, dépense ɓe ɗo fii jombere muɗum 10 000 euros. 10 000 euros. On 10 000 euros, ndaare neeniraaɓe tedduɓe. 10 000 euros, naa neene jiwo, naa baaba jiwo, gooto e maɓɓe anndaa ka makka hikkori. 10 000 euros fii mariage gooto pet. Mariage gooto, 10 000 euros, hara neene makko anndaa ka makka woniri. Ni, ni ɓe waɗi promotion ɗo, yahugol umra ɗo ko 1050 euros. Programme maɓɓe alaa e ɗum. Yahugol ɗo Makka 3500 euros naɓi ma hajjoyi, a tottoyi farilla Allah. Ɗum alaa e programme ma. Yumma makko e ben makko lanndoto mo dépense to, so naɓani ɓe 50 euros, ɓe inni ɗe lanni, o inna onon ko naɓana ɗo wo yonata. Kono o dépensay ka Allah yeddete 10 000 euros, hara wanndaa ka Makka woniri. Oɗo ko ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Neene ma e ben ma torani ma. Yo Allah wurnu ɓiɗɗo an o waɗa barki haa hewti Europe ɗo. Heɓa mbuuɗi, économisa des années, des années, duuɓi ɗuuɗuɗi. Ira économise de fii mariage ɓiɗɗo ma o ñande wootere. Hara o ɓiɗɗo ma o sellina e Fatiha. Ka jannete toon si innama ya yoɓu 10 euros fii yo paykun kun janngu. Ɗi yoɓama o tuma ɓe inni ɓe yaltina e paykun kun. A yoɓata 10 euros fii yo paykun kun janngu. Kono a yoɓay 10 000 euros fii yo paykun kun waɗane mariage, Allah yedde ñande wootere. Wallahi ko ɗum woni feƴƴude Liège ɗo ka naka woɗɗi. Ɗo noon Liège ɗo e fof ko en ɓe Liège ɗo. Ko ɗum woni e feƴƴude. Ndaaroye kayeeji ka yoɓante ɗo fayɓe ɓen fii ko ɓe janngata kon. Ndaaroye ɓen dépensayɓe ɗin mariage muɗum liste ko yoɓante kon fii consommation e loyer juulirɗe ɗen sa yehi ton innde neenejo ma baabaajo. Oɗo wakkilike ƴettugol 2000 euros cash jonna goɗɗo fii yo salle on tun hetto. Salle on simple. Ɗum le kadi hara ko négociation molnaaɗo, ko so tawi oustaz en interveni ɓay haray ɓe anndindira toon, si tawi salle o waawa hettaade. 2000 euros ko balɗe jelu, ko lebbi jelu gollata si heɓaani. 10 000 euros ko duuɓi jelu gollata haa waawa économiser 10 000 euros. Ƴetta ɗin ɗon fof sunnaaɗi e nder balɗe ɗiɗi e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Fa maza taqulina li rabbika yawmal qiyama? Ko honɗum wi'oyta joom ma ñalaande darngal? On so ndaaroyi jooni yumma makko ka meɗen Lagine, ma ben makko ton, on tawi ɓe mara complet gooto timmuɗo, hara ko ko makko ba wawata yaltirgol. Hara ko complet gooto bajjo, o jogaaki. So on tawoyi jooni neene makko e ben makko ton, on taway ɓe ñaamata teew, sina tuma juldeere hewti. Hara ko weelaaɓe. Kono o ƴettee ɗo, o ƴetta 2000, 4000 euros lumira salle gooto. O waɗa tigi tigi on kanko o weltike, o weltini ɓiɗɗo makko. Laa, a hokku mo e namba. An waɗanaaɗo on mariage, ndaare 99%. Ko hatta min na 100% hunduko an huuɓa fof. Sifa ɗin mariage fof ko honɗum ɗi sakkitoroyta, ndaaro e yeeso. Hiɗen fof hiɗen renndi ko fewndi ko. Que ça soit ko ɗo ma Bruxelles, ma ko nokku goo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, maande fii sonnaajo holli himo waɗa barki ko piiji ndam. No tawa e muɗum jombere makko nden, teŋe makko on yo hoyu. Hara sonja waɗaali. E nder on 10 000 euros fof kadi on tawa e teŋe on no gasa ko 200 euros, ma 250 euros, maximum 500 euros. Mariage ko wondi tawaɗo kon fof ila hewɗo mi yaaru teŋe ɗo goɗɗo ɓuri 500 euros. Ɓe nayi kaari wakkilike, sina ko 150 ma 200 euros. Jooni noon 10 000 ɗum ɗo fof ko yahay fii ko bonne ñande wootere. Ɗum ɗon waalo ɗo, ɗin mbuuɗi ɗon, a yeetoyto Allah ko honno heɓirɗaa ɗi, yeetoɗaa mo kay ka dépense-ɗaa ɗon ko honno dépensirɗaa ɗi. Goɗɗi ƴettaama waɗaama e soobi. Haa hannde yi soobi no waɗaa ɗo waɗa ko jilbaaba. Ko mbo adinoo waɗugol soobi ko Qaaruuna, korto sakkitorno, ko halkeede. Inna min kadi Allah mi yeetoto ma miɗo waawi nanndintinaade e halkanooɓe ɓen. Goɗɗo waɗii goɗɗum halkaama, taw an alaa hay gooto mo ñemmbinaa sinaa halkaaɗo. Alaa yiide no mariage ji wonaa waɗireede hara ko julɓe. Seeku Sudaysi en no jogii ɓiɓɓe ɓen jommani. Huzayfi en ɓe jogii ɓiɓɓe jiwɓe, ɓe jomminiiɓe, ɓe jogii ɓiɓɓe worɓe, ɓe resaniiɓe. So ndaari ka meɗen docteur Wuri Bari, hafizahullah, ɓe jogii fof, ɓe waɗii mariage. An a yiyaari ɗum. O ndaarataa ɗum ɗon tigi tigi on. Ko tappuwol ka internet, kaari yo tel, tel, tel. Ko ɓuri hulɓinaade kon fof ɓuri hulɓinaade. Yehi haa hannde kadi ka leñol meɗen, ka leñol meɗen. Baaben maaki, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baaben maaki, ƴetta ɓiɗɗo ma, mo Allah luɓu ma, ne'a o haa o njanɗa. Allah okka o ko wiyetee kon ngari, o okka mo cellal, o timmina mo. Hara o wuminɗinaari mo, o ndanginɗinaari mo, o boofinɗinaari mo, o bonnaari hakkille makko. Inna Allah ɓay a labinanii lan o ɓiɗɗo an, jooni miɗo faalaa yo o présente élection Miss. Mi holla jamaa on fof ko honɗum o ɓiɗɗo an woni ko buumi. O ɓorti e yeeso aduna Allah on fof, fof yiya. Fof publié ka Facebook. Yalta an neenejo on e baabaajo on hiɗa welti. Hollita gorol e deyol, teddungal e mooɗon, ɓiɗɗo an o woni Miss. E moodi, na ɗum haannoɗaa weltoraade? Hinaa ɗum. A julɗo, na sifa ɗii ɗoo haanunoɗaa weltoraade. No hoori ko haanɗaa weltoraade, hara hinaa sifa ɗi. Tawa kadi hannde kadi onon sonnaaɓe wiyeteeɓe no yaade no janngoyde few, yaho weltanoɗon mo. E jaka non ɗon moƴƴi, o weltanaama, on jaaraama. Yo Allah nawru yeeso, yo Allah nawru yeeso no. Ko boni kon, na ko moƴƴi kon dey wiɗaa ɗon. Fii honɗum hinaa ko moƴƴi non. Miss fof ɗo, ko hombo woni Miss ɗo, tawa ɓe ɓortataa mo haa o laaɓa. Worɓe e rewɓe daroo ndaara mo fof haa gasa, so tawi non inne woni Miss. Enen fof hiɗen anndi ɗum no pellet ko non wonirta. A ɓiɗɗo julɗo, a julɗo ɓii julɗo, annduɗo a wuuri e maayey, tawata an ko ɗum ɗo woni ko weltorta banndiraawo. Ko ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Ka meɗen mawɓe meɗen, yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Ɓe jaɓataano kamɓe, si tawi gorko no jananoɗaa, ɓe nanta, ɓe jaɓataa hay gorko nana hito maɓɓe. Na fere yi'a hoore maɓɓe. An non a heɓi ɓiɗɗo inna ko tawruɗaa mawɓe men kon, ko fenaande. Na ɗum tawruɗaa mawɓe ma. A tawora mawɓe ma hino ɓorta ɓiɗɗo mum jiwo, yo aduna Allah o fof yi'u mo. Ko ɗum ɓe salorino hay en janngo tigi tigi on ngal gardal ɓorto. O fii wata en hewtu ɗo. Jooni noon yehi haa hewtu ɗo, ko ɗum ɗo woni ko weltorte. Neneejo kay mo jooɗii ka suudu, himo enregistré ka hoore makko. Liyeejo fof, kala mo araari félicité mo ko ɓiɗɗo makko woni Miss on kon, o taƴo on non kadi. An kadi ɓay a mara kulol Allah ka ɓernde ma, inna yo mi yahu, fii wata won ko min tun woni yahaari. A yaaraari fii Allah, ko yaarɗaa ko golol gite, a mara njoddi yawmal qiyama. Fus a yoɓoytaake sinaa bakkaatu yiite jahannama. Ya yahu félicita goɗɗo, weltanoɗaa mo fii himo yeddi Allah. Sahaabaaɓe ɓen kamɓe jikkuuji maɓɓe ɗin hari ko honɗum? Si goɗɗo arii no tawi alansara salminaama, o heɓaali julde jama, ɓe fof ɓe mooɓoto ɓe yaha ɓe hiwroo mo, parce que hiɓe anndi o perdi baraaji ɗi o hettitata ila yawmil qiyama. Jooni non enen ɗo, si mariage waɗi, o foti wo, si musique waɗaama amaama, gorko jogoo debbo ɓe fiilondira, hara fof hino welti. Haray ko honɗum sertindini en e ɓe wonaa julɓe ɓen? Haray ko honɗum addi en ka juulirɗe? Haray ko honɗum waɗanɗen tiggaaje ɗen? Haray ko honɗum wonɗen janngande Qur'an? Haray ko honɗum wonɗen waajodirde? Ɓeyniraaɓe tedduɓe, o aduna, ko weli wo, ko weli. Ko wallahi summa wallahi a yaltinte, yiɗuɗaa a yiɗaa ka salon ma. Ka chambre ma yalta, yalta ka salon hewtoya Citadelle. Waalɗaa ɗon ñande mayɗaa ɗon, wallahi summa wallahi. Si ɓe inni a maayi, ƴettata fure on ɓe naare o wannira e suudu makko ndun. Salon wi ma laɓa ngin, e chambre wi laɓa ngin, o yiɗitata fiddaray. Ko ɓe nawray ma ɗon ka chambre froide. Ko ton ɓe ukkoyay ma. Yiɗunooɓe ma, añunooɓe ma, gooto yahataa waalodon ton. Ko waalotoɗaa ton wo ko golle maa ɗen. Golle maa ɗen non ko honɗum woni ton? Hiɗa dépense no millionji, millionji fii mariage ka Allah yeddete. Hiɗa nodduno woɓɓe fii yo Allah ara yedde. Paykoy koy booboy koy nden ñande, a nana jooni neeniraaɓe, e boobo ka, ɓiɗɗo kaari on, on no waawi yamude, eññotaako boobo. Ɗon haanno mantoraade ɓiɗɗo kaari no waawi janngude, ko ɗum non haanno laɓeede. Ɓeyden kulol Allah e neeniraaɓe, o aduna o luttata. Calcul enen ɓe tooliiɓe ka nder juulirde ɗo fof, si en fuɗɗorii ka ñaamo an ɗo haa hewtii ka nano an ɗo. En heɓataa ɗo 10 luttirɗo hannde neene e baaba. Naa goɗɗum ɓe bonni Allah waɗa tawata si Allah ƴettitii ɓe. Ko balɗe maɓɓe ɗen woni lanni. An kadi ñande lanni wo a yahay no ɓe yaarunoo non. Ko honno non artinanɗaa hoore ma ñande malakul mawti ari konki ka maaɗa? Si o ari o konki, wallahi a yahay. Mi ƴetta exemple e musiɗɗo meɗen, mokobaa meɗen, tedduɗo meɗen, tinninooɗo fii juulirde, tinninooɗo fii Allah. Yo Allah jonnitu mo cellal makko ngal, Monsieur Balde. Monsieur Balde. Yo Allah jonnitu mo cellal makko ngal, ndikkina mo wonde kala nawnuɓe julɓe. En fof en yahay no ndaaren mo haa gaynen ka labtaani immoɗen arte. Ko hombo innoo mi waalto takko makko ɗo jooni, min mi alaa iwde ɗo ɓay miɗen weldi. Ko hombo e men wanno? Wallahi miɗo tawa e mo ɓuri weldude on e leydi ndi ɗo. Mi innata ko min, miɗo tawa. Kono ko mi ari mi ndaara mo ɗo, mi fesa haa mi ronka, mi huccita mi yaha. Kanko peti ɓe acci ɗo. Ɗo ne de o maayaari boy. Si tawii no hara hannde ka nder balɗe, mi waawaali men waalda nokku ngootu himo wuuri. Mi jaɓoyay men waalda nokku ngootu mo maayi ka nder gaburu. Ko hombo e men waɗi ɗum? Sonnaajo ko yiɗata moodi mum ko haa hewtotoo neene Aisha e Nelaaɗo. Gorko ko yiɗata sonnaajo mum ko haa hewtotoo giggol ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yiɗnoo neene Aisha. Kono ɓay neene Aisha, Nelaaɗo faati ka hoore koyɗe neene Aisha, ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko faati. Ɓay ɓe faatike, neene Aisha ndaari tawi pellet wonkii ki yalti. Ko nii ɓe sortiri koyɗe maɓɓe ɗen, ɓe wallini ɓe ka danki haa ɓe gayni, ɓe suddi, ɓe yalti, ɓe fesi. Ngayka kan ka jasa ka nder suudu maɓɓe, danki kin pottina. Wa si en pottini jooni kun taabun ɗo. Ngayka kan jasa ɗon, Nelaaɗo surra nder ton. Neene Aisha radiyallahu anha, ɓe arti hannde kadi ɓe walti ka nder suudu ton, kono est-ce que ɓe wattuno ɓe fof ka nder gaburu? Laa. Ta ƴettir ɗo fii enɗam, fii musidal, ko menen iwri senngo wooto yedda Allah. Si a nawni ɗo jooni, yo Allah dandu en fof meɗen ndikkina nawnuɓe. Si goɗɗo nawni ɗo, ɓenni ko nawnaare raaɓoore. Wallahi summa wallahi, woɓɓe hay yawgol ka labtaane ndaare ma ɓe yahata. Ɓe yahata fes. Ɓe jotto ka cuuɗi ñande yalɗa o ɓen. Hari ɗo mi alaa ɗo, bo koy koy no nawni, hari mi anndaali, o place argument, ko fenaande fus, o hulwata yawto nawnaare raɓa. Ko ɗum haɗi o yaha. Jooni noon oɗo fewndo o selli, ko oɗo noon saloto hannde kadi influence e hoore ma, fii wata rew Allah. Inna o mayn ka janngete, o yahata, mayn jokkere en ɗam musidal ko ton o yahata. Musidal no ardini e yeeso diina. Musidal ko secondaire. Saɗani musidal ko si Allah rewaama. Si Allah rewaaka, na musidal nafata hay e huunde. Mi sakkitora yewtere an nden honɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nde Allah daaluno ka Qur'an makko, o tippini aaya o, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Waajo gorol ma ngol, ɓeynguure ma ɓurnde ɓadaade nden. Nelaaɗo nodduno bappiraaɓe mum fop, noddi yaayiraaɓe mum fop. O inni, "Ene, si mi yeetike on konu hino ka ɓaawo fello ɗo, hiɓe arde haɓugol on. Ene on hooloto?" Sahaabaaɓe ɓen fof ɓe onno, yimɓe makko ɓen fof inni, "Pellet, men hooloto haa hannde a fenanaali men." On sey Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Awa Allah nulii lan e mooɗon, wondema ko e rew Allah gooto, daɗe yiite jahannama, heɓen aljanna." Bappiraawo Nelaaɗo on Abu Lahabi, ko honɗum fewtuno inni Nelaaɗo? Ko o inni ko tabban lak. O yenni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko Nelaaɗo kamɓe ɓe yottaaki. Allah tippini simoore yottani Nelaaɗo ila yawmil qiyama. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. O watti ɗon kadi ɓeyngu makko, wamra'atu hammalatal hatab. Onon sonnaaɓe, wallitee moodiɓɓe mon ɓen e hoore ɗoftaare Allah. Sa yii moodi ma no ooño, o wallu mo, innu ɗum ɗo haanaa, acce. Mi torike on, mi jeeyi on, waɗee ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo nafata en aduna e laakara. Wata wallito mo e hoore tooñe, wata jaɓu o tooña. Si o tooñaama kadi, innu mo yo muñño. Ko on ɗo wiyetee sonnaajo moƴƴo. Ta wallito mo hoore tooñe. Ta accu ɗum. Ko yawre ni, min de ko mi accata, ka hulu mo. O wonaali sonnaajo moƴƴo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe noddi bappa maɓɓe. Ɓe inni, "Ya Abbas." Ko ayyo Abbas. Abbas noon, Nelaaɗo no joginoo bappiraaɓe 11. Abbas no tawa e maɓɓe, kanko ɓuri fanɗude duuɓi kadi e bappiraaɓe Nelaaɗo ɓen fof kadi. O inni ko ayyo Abbas. Wo ko ayyo Abbas, "La ughni anka min Allahi shay'a." Anndu mi dunjanoytaama hay huunde e lette Allah ɗe yawmal qiyama. Nelaaɗo noddi yaaye mum wiyeteeɗo on Safiya. Ɓe inni, "Ya Safiya." Ko ayyo Safiyatu, yaayiraawo Muhammad ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, wo, "La ughni anki min Allahi shay'a." Mi dunjanoytaama hay huunde e lette Allah ɗe yawmal qiyama sa yeddi Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam noddiri ɓe fof ni, haa Nelaaɗo noddoyi hombo? Geɗal maɓɓe on neene Fatima radiyallahu anha. O inni, "Ya Fatima." Ko ayyo Fatima bintu Muhammad. Nelaaɗo no joginoo ɓiɓɓe njeeɗɗo no anndirɗen non, worɓe tato e jiwɓe nayo. Worɓe ɓen ko Abdullahi, Alqasim e Ibrahim. Jiwɓe ɓen ko Ruqayya e Fatima e Zeynab e Ummu Kulsum. Geɗal ɓe Nelaaɗo ɓen ɓe fof maɓɓe ɓe faatino ɓe Nelaaɗo hino wuuri si wonaa neene Fatima. Neene Fatima noon Nelaaɗo noddi ɓe. Ɓe inni, "Ya Fatima, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a." Lanndo lan kala ko faalɗaa e biyenji an e jawdi an ko mi jogii kon, miɗo waaw ma jonnude yo Fatima. Kono ya anndu hay e huunde mi duncanoytaama e lette Allah ɗen yawmal qiyama. Si tawi Nelaaɗo inni gaynanoytaa ɓiɗɗo mum o yawmal qiyama, o sikkude ko enen arɓe lanndii ɗo sukkar ɗo jooni, ko enen duncanoyta ɗo goɗɗo. A sikka sa rewaali ɗo jooni Allah, musidal ma ɓe wallete. Sa rewaali ɗo Allah, gorol ma ɓe nafete. Sa rewaali ɗo Allah, ko hombo waaw ma danndude e lette Allah ɗen? Hay e gooto. Ndaare ɗo, hay so tawi ko cokko ari konki ka ma ɓe ƴettu ma ɓe naɓi ɗo jooni. Ɓe inni ko interdit yahugol ton, ko hombo yahata ton? Si goɗɗo naɓaama ɗo jooni voter ɗo, o sokoyaama ton hannde kadi. Woɓɓe hay so tawi ɓe jogii ɗo nationalité, ɓe suusataa hay ƴettugo rendez-vous, yaha ranndoya ma ton visite, an tun e kaso ma. Ko sabu ɓee non hanno yaha janngugol. Ko sabu ɓee non hanno ƴetta tiggaare. Ko sabu ɓee non hanno jokka enɗam. Ko sabu ɓee non hanno juula. Ko sabu ɓee non ɗaɓɓiroɗaa jawdi no ɗaɓɓirɗaa wo. Si golle ɗen waalike ɗa, janngol ngol waalike ɗa, juulugol ngol waalike ɗa, haray tigi tigi on juulugol ngol e janngol ngol ɗum waɗaama secondaire, perdi. Ko golle ɗe wona yaha e ƴetteede. A accitoyay golle maa ɗen yaha ka nder qabru ma. A accitoyay golle maa ɗen naɓeɗaa ka qabru ma. Kono a jaɓaali accitude golle maa ɗen yaha juulanoya Allah. A jaɓaali accitugol golle maa ɗen yaha anndinoyaɗaa alifu gooto mo a anndaano. So mooɓindiri, ndaare fewndo no juulirde heewiri. Ndaare aro ñande darso, ndaaron ko sonnaaɓe njelo woni ko arata. Onon ɗo fof ko honɗum haɗi aro on janngo mon anndon diina mon ɗo? Allah inni on ka Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin sinaa fii haa yen rew mo. Jooni non ko honɗum waawata rewirde Allah a jannga? Ko "A'rifuni qabla an ta'buduni." Ko anndee lan min Allah ko adii on rewde lan. "Fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun?" So on anndaa lan ko honɗum waawton lan rewirgol? Waawataa marsugol. Ɗum ɗo fof ko jawdi maa ndin a lannditoyte fii ndii ɗo yawmal qiyaama. Jawdi maa ndin a lannditoyte fii mayri yawmal qiyaama. So ƴettii ɗo jooni wano sonnaaɓe ɓen fewndo, onon tooliiɓe ɗo ɓen, e nder 100 ko fanɗi o fewndo 60 maa 70 o fof no jogii permis de conduire fewndo. Doginanay hoore mum. No joganii hoore mum otowal personnel. Leer mo yani yaltugo, yalta e tunde maɗa, yaha haaju mum, immo arta gaara kadi. Machallah, ɗum ko neema non. Na fii no harmi gal Islam. Sa lanndike mo yo sellin Fatiha, wallahi hara o gaynata. Question ji 50 ka auto école, a jaaboto ko fanɗi o 41 si feƴƴa. Plaque je ɗen hiɗa dogude. Ɗo ko 120 dogete, ɗo ko 80 dogete, ɗo ko 90 dogete. Hara sonnaajo on no enregistré ɗum ɗo fof, ɗo himo mari priorité à droite, priorité à gauche ɗo, ɗum ɗo fof himo maanditi ɗum ɗo. Jonnaamo ɗo hadis yontere timmude, ara ina tigi tigi o mi waawaari mo. O sali janngugol, na fii ko tigi tigi omo jogaaki hakkil. Goɗɗo heɓii hakkil haa hunjike question ji 50. Ko waɗa to fii ya feƴƴo, ɓay ɗum ɗo hino intéressé mo, o waawi marsingol. Ɗum ɗa no ɓay ko secondaire gooto lannditotaako mo ɗo, o ronku. A wuuri duuɓi 40. A tawoyi Allah a hunjaaki juzaaji 10. A yeetto Allah ko honɗum huuwnoɗaa ka golle ka aduna ka. A jaaboyto ɗum ɗo. Tawi jooni an golle ma wo, ko golle ma ɗen. Golle ma ɗen woni plus important. Ko hay bayaana woodi, janngugol woodi, kala ko woodi kon. Si tawi tun hawrondiri e golle ma ɗen, ɗum ɗa fof yo waalo maaya. A yeetoyto Allah si tawi ko fii ɗum o addirno ma. Mbuuɗi heɓiiɗi ɗin fof, ko yo ɗi mare, ko yo ɗi mare tun, ɗi naɓataake ke fii Allah. Amma yay accaari ɗo, ɓe accirɗa ɓe, ɓe ƴetta, ɓe dépensa ɗi hara hinaa e fii Allah, hara hasboore majji fof ko an woni ko fawoyi kadi. Ko honɗum haɗi sonnaajo wonɗo e gollude, wonaaɗo e yoɓeede, o ronkanay hoore makko ko tawya janngo 50 euros waɗugol e juulirde? Ka waɗirta o waɗu tun ko sadaka jaariya. Ndaare ka jooɗen ɗo fewndo ɗo. Woɓɓe soodi ɗi tapiiji, yoɓi fii facture courant, yoɓi fii facture o gaz, ko wonɗen iwlaade ɗo. Si tawi ɗi ɗanninaama ɗo jooni fewndo ɗo ko hiver, e wata wonde nder ɗo. Ɗo non o yoɓuɗo o facture ɗo, enen ɗo fof wowɗen iwlaade ɗo. Baraaji ko heɓi ɗo e bayaana o fof, yewtereeji ɗiɗi ɗo fof wannante mo ka mannakke makko. O no wakkili ƴettugol 2000 euros, 3000 euros, sooda julle salon, fii ka yimɓe ara yiya inna, "E, sa yi salon kaari o." O ƴetta 1500 euros, o sooda rideau, ko ño'e, labine, ñeñe haa fota. O ƴetta 500 euros, o sooda tapis ko weƴƴitee tun ka leydi, ko yaaɓe. O ƴetta, o sooda, o sooda, o sooda, o sooda. Na fii soodugol ɗum ɗon ngol hino harmi. Kono est-ce que a waɗani hoore ma ko tawoya? A jalbini gaburu ma o, o tapis e labeede ɗon. Sa lanndike o sonnaajo waɗɗo ɗum, a taway du 1er au 31, haa hannde o immotaako jemma juula e hoore o tapis. Koko ndaaree tun. Ko honɗum ɗum nafu ma? A yeggitii ko a sakkitorayɗo e kasangehu, kasengehu. Valeur makko fof ɓurataa ɗo 10 euros. Mo bee men ka rapoytee ɗo, sa calculoyi kasangehu fof, ko valeur de 10 euros à 25 euros. Salon ma on a acci, chambre ma on a acci, vaccin ɗin accama, fof accama ɗo hannde kadi. Ko honɗum yaaduɗaa to? Mbuuɗi ko wallinaaka compte mon a dépensaari fii Allah, a acci ɗi ɗo. Si tawi ko debbo on maayi, gorko on wulla mo balɗe 3, maximum lebbi 3, o yaha o hiwrondira yo o arta. Musidal ngal fof jooɗo ina wata woniri ni ɗaɓɓu goɗɗo. O yaha o jomboya goɗɗo, o adda kadi, et la vie continue. Tampi fii mayɗo. So o gollanno hoore makko, o tawoya ɗum, so o gollanano, tampi. Si tawi ko gorko on maayi, sonnaajo on o heyno lebbi 4 e balɗe 10. Déjà haray mo hawji ha yo ɗin timmo. O seeda e kenguyaagal. O immo yaha o hiwrondiro, o immo o arta hannde kadi. Ɓe na jooni noon haray tigi tigi on, a wata woniri ni an ɗaɓɓu ko jomba ma. O jombandira e gorko, on ɗon naata hannde kadi tampi gorko waaliɗo to. Si tawi noon ko gorko o salno ma, haɗunno ma rewgol Allah, ko hombo woni ko perdi? Ko waaliɗo ton o. An hiɗa waawi rattrapare parce que a maayaali taw. Hiɗa anndi noon ko wonde tuma maayata. No gasa mi wonɗo wonde on hewtoyta Bruxelles. Allahu alam, ɗum ko e juuɗe Allah woni. Ko honɗum accanta haa janngo, si mi yanngoyay janngo, mi ittay sadaka janngo, mi waɗay ɗum ɗo janngo, ko woni o janngo? No gasa watta ɗum ɗon haa janngo ara tawa ma hara waɗaali. Inno ya Allah honno? O jonniima o tan ɗo fof. So en ƴetti ɗo jooni, ko mi fuɗɗori naane, ɗi mariage ɗi wona waɗe ɗo. Goɗɗo dépense tel, salon tun 2000 euros. Sa waɗi ɗo 2000 euros e nder duuɓi ɗiɗi, hara yahaari hajjoyɗa. Tugaale lislaamu ɗen ko ɗe jowi. Hiya heɓi mbuuɗi ɗin, salon, woɓɓe salonji maɓɓe ɗin ɗo, pette e chambre maɓɓe o, coggu majji naɓay on tigi hajju artira mo kadi. Kono o miijotaako fii ɗum ɗon. Ko ɗum habbiɗa? Jawdi ma ndi Allah lanɗo ɓeyni o hajjoygol ngol, ko wonande kala heɓuɗo feere. A heɓi feere, a waɗi salon. A heɓi feere ɗo kadi, a waɗi chambre ma o. A heɓi feere, a soodi leydi ka men. Ɓay ɓen sondaaɓe kay no hakkundeeji men ga. Hara ɓe jogii palseeji dolle dolle. A hoɗataa e ɗin. Ko wonde darnde en alaa hoɗde e mum. Yahayɓe ɗo ɓen fof wara neeɓoyi ha lande ɗo Oustaz Bakar ɗo. Ko lewru lebbi ɗi arawde hewti ɗo kadi. Woɓɓe kadi hara cuuɗi ɗin yiɗi labba ha. Yeɓe inna he ɓayda yuri yaram titi on da waale ndi ha bandi tawa ma ɗo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A yangike ga a naɓi jawdi ni a hajjero yaari ndi. A ñaamaali ñaametee wal. A ɓornaaki conci yeɗɗuɗi kadi. Yaa kadi a darni suudu a hoɗataa e mayru kadi. Kulol bandi kadi. Haɗi waɗanaare fii Allah o moy hara sa maayi a tawa yeɗi ka gabru ma. Honno ɗum nafi? O yiyay ɗo sonnaajo no jogii oto, wii ɗo otowal makko ngal, coggu maggal a taway naɓay on tigi hajju artira ɗo. Kono o miijotaako hay fii ɗum. Ɗum alaa e programme makko. Himo wakkilii ɗo jooni ko satti o, ko satti o ñawlo, o yoɓira seeɗa seeɗa. Kono o wakkilaaki programme gol hannde kadi lewru ɓen wallay 50 euros, fii ko mi waɗiroya umra, maa ko fii ko mi waɗiroya hajju. Ni min Alaaji Kurawel men e ɗi ɗo nokku goo. Ɓe inni wono woni nokku goo ɗon ka wallinta lewru be lewru jelu 60 euros. E nder duuɓi 5 hara tigi tigi o yahay hajju. Kono e miijotaako fii ɗum. Ko si innama sa yehi nokkel ɗo goo fonds de logement ɓe ɗuy ɓeydante mbuuɗi. Sa yehi a windoyke nokku goo ɓe ɓeydanay allocation familiale ɗo. Si tawi ko ɗe golle ɗo jokkuɗa salaire ma o ƴeway, ko ɗiɗo bette wonde renseignaade fii. E renseignaade fii no wuuriren, kono gooto e men alaa renseignaade fii gonno ma yirta. Fii honɗum? Ko hombo haani mantaade ko aaden gooto? Wi'uɗo, "Alhamdulillah, mi heɓii ka mi maaya." Kono enen ko enen, "Alhamdulillah, mi heɓii ka mi wuura." Ɗum ko on nafay ma. Mantor a heɓii ka maaya. Miɗo jogii diina l'islam. Miɗo jogii taqwallahi azza wa jalla. Waktuuji ɗin fof ka juulirde mi juuloyta. Fayɓe am ɓen no tinni hino janngude. Ɓeyngu am no ƴetti conci l'islam. Miɗo huli Allah, mi ño'ataa, mi fenataa, mi waddindirtaa. Ko mi woni e ñaamde fof ko ko dagii. Oo ɗoo haani mantaade, a heɓii ka maaya. Kono mantorgol, mi heɓii ka mi wuura. Fewndo jooni mi heɓii nationalité timmi 10. Mi heɓii suudu social, suudu ndu fof ko min tun. Salaire am on ɗo ko okki hannde kadi mi golli haa mi heɓii droit de chômage. Lanni hannde kadi mi fowtike. Wallahi summa wallahi a fowtaaki. Ko an non ɓuri sonjagol non hannde kadi. Fii honɗum? Sa waɗaali ko Allah wi'u ma kon, a sonjoto aduna, sonjoɗaa laakara. Sonja aduna on ɗo a heɓataa ko yonay ma. Sa waɗi ko Allah wi'u ma kon, sa heɓi seeɗa ni, on seeɗa ɗon Allah adday yondinaare ka ɓernde ma, yondinoɗaa. Hara gokkun ni yonete. O yi'ay ɗo sonnaajo yoɓeteeɗo 1000 euros, 1200 euros ɗo. Si lewru maayi himo sonji ɓuri oɗa. Mi sakkitora yewtere hannde, ustaade ɗo fof waɗay taali. Sonnaaɓe no Bruxelles, Liège fof, kala ka yewɗa susuuji no wallina. No woodi woɓɓe lewru be lewru mo be wallay 500 euros. No woodi woɓɓe ko 250 euros wallinta lewru be. Ɗin ɗon fof no programme, kono billahi alaykum, hakkunde mooɗon e Allah, ko hombo programme ɗin ɗon fii ko yaara hajju? Ko hombo ƴetti ɗin ɗon yehi hajju? Liège ɗo ila men hewti ɗo. Neeɓataa mi timmina ɗo duuɓi 10 goɗɗum. Ko sonnaaɓe jelo hajjoyi ɗo. Numéro en hajja ñippi. Fewndo ndaare ko honto ɓe fewndi fewndo ɗo. Aduna Allah on fop haray no jentiiɓe. Ñande be ñande. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sonnaaɓe fof ɓe mi anndi ɗo ɓen, Liège ɗo. Ma Belgique fof miɗo waawi wi'ugol. Ma Europe fof ko on mi anndi adaare heyde sonnaajo, ƴeɓɓo jawdi mum yehi hajjoyi. Tawti noon ɓe sakkitiiɓe ɗe balɗe ɗo, alhamdulillah, Hajja Kinni ɗo, e Hajja Ruqi ɗo kadi, on no e Hajja Aminata, Hajja Battuli. Torki Allah yo Allah ɗuɗɗin sifa ɓee ɗo. Onon ɗo fof ɗon mari ko hajjiroyon on sali. Allah walla on hara on maayaari fewndo ɗo, sinaa ɗum Allah hasboya on yawmal qiyama. Wallahi summa wallahi. No woodi ɗo e mooɗon ɗo, onon ɓe tooliiɓe yeeso an ɗo, si on faala janngo wata mi ñaamu ɗo bantu hannde kadi. Heɓaaki e mooɗon ɗo adduɓe ɗi 7000 euros, 7000 euros, 7000 euros adduɓe ɗo miññiraaɓe mum. 7000 euros naɓataama ɗo an e moodi ma Makka. 7000 euros a addi miñan ma, 7000 euros a addi koto ma, 7000 euros a addi, 7000 euros a addi, 7000 euros a addi. Wallahi yawgol Makka ko 3500 ma 4000 hara ɗuuɗi hana. Ko ɗum kadi hajjoya banndiraawo. On mo adduɗaa ɗo kadi, hiɗa anndi si o feewirte e nder Europe, o ara ɗo jooni o ɓoylo, o jokka ɗo piiji bonɗi. Ko an woni sabu mum ila yawmil qiyama. Parce que ko an addi mo. A ittii mo ka Allah rewetee toon, a addii mo ɗo. Allah walla ma o feewira ma ɗo. Sinaa ɗum ara heesi bo heɓi asboore yawmal qiyama. 7000 euros a yahata ɗo jooni Makka, immoɗaa ɗo arta tottoya farilla ma o. Sa maayino ɗo, ma golle ɗen darike ɗo jooni a heɓaali. Ko inni ko mi waawataa mooɓindirgol, haray tigi ɗo hino metti mooɓindirgol, ustaas en ko ni. A mooɓindiri 7000 a addi. Lewru bee a walliray 500 euros, ɗin ɗon ɗi mankaari ka susuuji. A mooɓindiri ɗo 7000 euros, a soodi terrain. 7000 euros a waɗi courant. A ɓanti, no woodi woɓɓe moɗɗo hara ko premier dalle woni ma deuxième dalle. Hara e ustaas en jogaaki waɗan ɗo suudu. Hara kono ɓe anndaa ka Makka woni. Ɓeyniraaɓe tedduɓe, yewtindiren goongaaji ɗin, annditee pellet o aduna naa ko luttata ni. O luttataa wallaahi no. Ndaaree en fof hannde ɗo, so en anndi ɗo jooni 2004, 2005 fewndo wonanoo ɗo. Hari si yaniino men ɗo yahugol ɗo Bayana. Moko ba ɓen tigi tigi, on saa'a mooɓindira e Liège ɗo fof, o yiyanaa ko gooto, ɗiɗo jogiiɓe nationalité. Jogiiɓe carte séjour gooto maa ɗiɗo. Ko carte orange woodunoo. Ñande mooɓondiraa ko waɗen du'a fii kaydiiji ɗin. Allah jaabinani en kaydiiji ɗin ari. Sa mooɓindiri fewndo ɗo 100, a taway ngasa ko gooto maa ɗiɗo woni jogaaki kaydi. Ɓe jogaaki en kadi tori Allah yo Allah okkor ɓe. Jooni non en heɓii kaydiiji, nationalité ji heɓike, otooji heɓike, golle heɓike, ɓiɓɓe heɓike, piiji ɗin fof timmi, en yejjitii mo torinoɗen on yo Allah okkor en ɗum ɗo. En dullanii Allah. Allah inni ka deftere makko, "La in shakartum," mi woondii so on yettii lan min Allah, "la azidannakum," mi ɓeydanay on. Ko nii wonde mo e yettirde, ko addugol tun ɓeynguure nde. Jooni ko fewndi honɗum hannde kadi? Ko waɗa addi neene makko, hiɓe ari gaa hiɓe ñawndaade. Ko honno o gerdi? Ko regroupement waɗi, ƴettoya kaydi ka commune ɗo. Ko ɓe jooni no faalaa. En addi miñiraaɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen, jooni ko hannde ko patiraaɓe ɓen hannde kadi. Ko honɗum fokkituɗen? Makka ka ɓadi maa ɗo. Makka ka ɓadi maa ɗo, a wakkilotaako yaha Makka. A wakkilotaako waɗa umra. A wakkilotaako finance a ɓiɗɗo maa on fii yo janngu. Onon ɓe jogiiɓe ɗo fof haa hannde, ko hombo e mon ƴetti ɗo 500 euros, naɓi jonno, inni jonnoye ɗum ɗo janna ɓen ka juulirde, ko fii lewru ndun fof. Tigi tigi on hitaande nden fof kam, tawdi luttuɗi o wattay ɗi ka fii ka juulirde. Maa yo ustaas en ɓeydo ɗon hannde kadi fii déplacement maɓɓe on. Ko hombo waɗi? Hay gooto. Mawɓe men ɓen, ko mi woni e yewtide toɓɓere nden ko laaɓal reedu. Mawɓe men ɓen ƴettayno paykun mun naɓa kun janngoygol settan hara ɓe toɓɓaali mo yiitere. Hiɗon anndi le yurmeende ko woni hakkunde neene e ɓiɗɗo kon. Kono hiɓe wakkilii ɗum ɗon fii yo ɓiɗɗo maɓɓe wonu goɗɗum janngo. Ko enen woni ɓen jooɗiiɓe ɗo hannde. Ɓe yanngike fii men. Est-ce que enen kadi ɗen yanngaade fii ɓiɓɓe? Laa! Laa! Ko innugol argol teema, ustaas, mi yoɓno noon lewru feƴƴunde, kono mi hendanoki resi 10 euros. Kono 500 euros mo susu on, on non o mankata. Ɓay koy ko hikoy ronka ñaamugol ka suudu, yaourt no ronke soodere, ɓe ronka holtugol. Allocation familiale fayɓe ɓen fof, ɗi ƴette ɗi naɓe ka susu, ɗin ɗon ɗi mankata. No woodi woɓɓe man ɗo hara ɓe windori nokkeeli ɗiɗi, lewru ndun ɓe liɓay 1000 euros. Ɓe na ñande mi ƴettoy ɗo wara mi adda e kaarijo e kaarijo. Min naari hino boni, naa ɗum woni faandunde an nde. Kono ko ya waɗ ɗum ɗon tun, ɗum fof ko fii aduna, ko honɗum waɗanɗaa hoore ma fii laakara o? Ko ɗum haanɗaa jaabanaade hoore ma, ko honɗum waɗanɗaa hoore ma fii laakara? A ƴettaani ɗo 7000 euros, ina yo fii ɗum ɗo fof mi yoɓanii paykun am ton, yo yahu o wona internat, o jannga ton, o hunjoo Qur'aana. No fanɗi waɗuɓe, min nataa waɗaaka. A innaa ɗo jooni mi yoɓanay kun ɗo ɗum ɗo tel, fii yo yahu o hunjoo Qur'aana. Maa ɗum innaa jooni oɗo mi dépense mo, finance mo, yo yahu dans les pays arabes, mi finance mo kala ko satti ko fof fii yo janngo. Ella, fanɗi haa fanti wonɓe waɗi. Ko honɗum waɗanɗaa Allah, ko honɗum waɗanɗaa hoore ma, ko honɗum waɗanɗaa diina ma kan, fii ko tawoya ñande Allah malaykaaɓe lanndi ma ka nder qabru ma. Maza qaddamta li diinik? Ko honɗum ardanɗaa diina ma kan? O yahi ni ko suudu an ɗum kaaforo, kaa ko ya suudu an ɗum kippe, kaa ko suudu an ɗum bambeto, kaa mi heɓi ɗi magasin ji ɗo, kaa ko salon an o, kaa ko chambre an o. Ko ɗum woni ko ardanɗaa hoore ma. Ko Allah hatonjini e jawdi ma. Ko Allah hatonjinaay ɗum. Ko hatonjini, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah ndaarataa o forme men, ko conci ko ɓornaa ɗo. Ça ne sert à rien. O ndaarataa salowi maa ngi, hay huunde nafataa. Ko o ndaarata ko golle maa ɗen e ɓernde maa nden. Ko ɓurata teddinoyde huunde fof ka balance neɗɗo yawmal qiyama ko taqwallahi azza wa jalla wa husnul khuluq. Kala faalaaɗo yo balance mum on teddo yawmal qiyama ko kulol Allah e moƴƴugol jikku. Haray mi daro wano waɗo neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe. Ko ko mi wowli ɗo fof mi wowliraani fii yiwugol hay e gooto. Ko mi wowliri ɗum ɗo ko fii kala wonɗo e nder muuɗum yo rectifie hoore makko, o rutto ko adii laawaade. Ko adii laawaade. Ñande be ñande hasibo hoore ma ko adii hasibaade. Inna ene nganndi Allah hannde feƴƴugal ko honɗum e honɗum mi waɗi, tawata ɗum ɗo ko mi tawoyta janngo. Lanndoɗaa ɗum hoore ma. Waqutuuji ɗin jowino, an gorko on maa debbo, hay gooto a heɓaa hay julde jamaa ka juulirde, ɗum heɓataa. Ɗiɗi, waqutuuji ɗin jowino, hay gooto a juulaali e leer sabu golle. Jooni lande ɗen ko ɗuuɗi, jooni noon golle an ɗen, si mi yehi to mi juuli toon, ɓe yaltinayno, haray waawataa juulugol e leer. O anndi en hewtii nokku goo. En hewtii nokku hannde kadi ko julde nden habbotoo golle ɗen. Naa golle ɗen habbotoo julde nden. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe maɓɓe ɓe seenno waɗoygol jihaadi. Ɓay yehi haa leer juulugol ngol hewtii. Leer juulugol ngol hewtii. Ko ɗum Allah innoo ɓe, ɓe accitu jihaadi ndin ɓe juula. Kaa ko ɓe acci juulugol ngol haa ɓe arta. Allah ina wayi, "Fa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salah." Si tawi leer juulugol ngol yoni a daranike, yo groupe, yo julɓe fecco pecce ɗiɗi. Feccere goo haɓida e heeferɓe ɓen, ndeya feccere yaa totta farilla Allah on. Ɓe yaha ɓe juula. Kaafaaji ɗen hino aatude, hiɗa jenti hino kaafa kan ɓaawo ma. Allah inni yaa juulu, ko ɓe juula. Ko ɓee ɗoo ɓurnoo hanndude e inneede hannde kadi yo accu julde nden haa yottoya. An noon fii golle won ɗoo jooni, yawgol laɓɓinangol ɗoo keefeero geddo Allah. Tawata ko sabu fii kun ɗon ɗon hannde kadi ronkataa juulirde waktu Allah on e leer. Ko ɗum innoyta Allah yawmal qiyama. Mi darnira yewtere an nde misal mawɗo gooto hewtuno ka o faatoo. Tawi hino ɓiɓɓe, hino taaniraaɓe. Ɗum fof no mooɓi e hoore o mawɗo hino fisa ko ben mum en woni e mayde kon. Mawɗo on o ƴetti juuɗe makko ɗen o waɗiri ni e hoore maɓɓe. Ko woni kono yo ɓiɓɓe am. Taw on suno. Ben mon wuuri duuɓi 30 timmuɗi. Riwaayaaji goo ɓeni duuɓi 60. Takbiratul ihram on julde subaka nden faataaki mo. 30 ans. Nokku ɓeni 60 ans. Nde imam no inna Allahu akbar. Julde subaka dey, na fere fana yala saraka. Ɗum feƴƴino. Nde imam on no habbira ko nde wootere ɗum woni ko fuuti. An non calculi, an gorko on ma an sonnaajo on. No woodi sonnaaɓe kam, maa worɓe kam, fii juma kam, ɓe yeggitiino fii ɗum. Parce que patron no inni si ɓe juulii juma tun, ɓe yalta e golle. Hannde kam ina yo juma waalo ɗa. An kam no miijitiino ko honɗum waɗanno nde hoore ma. Tawi ndaaru fii en hewtii Europe. Europe ko piiji ɗiɗi, ko imma woni ni'ima, maa ko ɓee ɗoo woni ni'ma. Si en ƴettii Europe, en utilisii mo fii diina men kan, a taway ko neema. Hiɗen jooɗii ɗoo plein de sécurité. Ndaare courant hino jalbi, sécurité no woodi, chauffage ji hino woodi, conci hino ɓornaa, ñaameteeji hino jooɗii. No timmi tis, ɗum ɗoo ko neema. Ko en ƴettu ɗum ɗoo non utiliser mo hara ko fii Allah. Na en ƴettu ɗum ɗoo hara ko en yeddir mo. Ko ɓuri sattude e sattugol fof ko sattude Allah subhanahu wa taala, ko tuma ƴettuɗaa neema ko neemin maa kon, yeddirɗaa mo ɗum ɗon kadi nde. Otowal ngal a ƴettii ngal, e majawngol e oto no laaɓa ko Allah ɗi inni. Wo so neeminii ma e neema, yo yiw batte neema on e ma. Ƴeew e otowal labaangal, wona e suudu labaandu, ɓornoɗaa conci yeɗɗuɗi, ñaamaa ñaametee labaaɗo, ko wonaa e hoore yeddugol Allah. Wallahi fewndo onon Liège ɗo, sa naati e salonji woɓɓe, a jiɓoto so tawi kamɓe e roi on ko ɓe siɓɓe, ma so tawi kamɓe e premier ministre on ko ɓe siɓɓe. Hakke ko tawata hino labba. A hersay hay jooɗagol, sina kamɓe inni aɗa huli jooɗagol. Hakkunde juulde ɗen e kaarooje ɗen no jalba. Ɗum no laba ko neema. Kono ko laabi no sujjuɗaa e hoore ɗe jemma. Immiɗaa jemma, innuɗaa Allah, mi weltanike ma, ndaari neema. Ko wonanoo ɗo aranun ɗo, hari mo bee ko litaynoo ɗo, ko fii si heɓay suudu Sarajevo. Hari ko ɗum, ɓay parce que ɗon hari no hoyi. Jooni yehi hannde kadi Sarajevo, sabi o taama hannde kadi. Gooto faalaaka wonugol ɗo, kala wonɗo ene yi'e, ɓe ka jooni ko Sarajevo woni. Feƴƴuɗen ɗon. Tawi mo bee faala ko so heɓay suudu social. So on heɓi suudu social kadi hara jewde koye bâtiment gooto. Non, oto koye cuurum ngun fof woni. Hannde kay ko ɗon wona e litere cuurum ngun fof. Neeniraaɓe, mi toriki Allah, yo Allah waɗu hara o neema ɗo, na neemaaji ɗi laakara woni ko Allah addani en ga. Yo Allah waɗu neemaaji ɗi yettiren mo ɗi hara yeddiraamo ɗi. Mi toriki Allah subhanahu wa taala, kala ko mi wowli ɗo no yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, yo Allah newnan on jaɓo, newnan on waawa gollitirgol. Kala ko lonni ɗum ɗo, yo Allah on yejjintin on. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء، وأعوذ بالله أن أذكركم وأنسى، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة وأقذف في نار جهنم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم صلى الله عليه وسلم. أسلم عليكم سلاما مباركا وعطرا تحية أهل الجنة في الجنة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أشكركم غاية الشكر وجميع الحاضرين في هذه المسجد المباركة. أقول لكم مرة ثانية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray ɓaawo yedde Allah subhanahu wa ta'ala, duwanoɗen Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, hiwro hiwraango Islam. Haray ko ɓay tun si julɓe jooɗike ɓe diisondiri, ko ɓe fotti ɗon, ko ɗum ɓe watta, ko ɗum waɗi si ɗon nande hito an ɗo. Haray ɓe inni ko mi waɗi ko wiyetee taaliijo e nde yewtere, haray noon mi waawataa waɗde taaliijo e nde yewtere, tawde Oustaz a waɗi yewtere nden. Haray fof ino anndi gongo wiyetee Oustaz Abdallah Belgique, e wiyata Bruxelles. Haray alaa ɗum waɗa taaliijo ɗo, kono haray nde yewtere ɗo, nde nanike, nde faamike, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala faami e nde yewtere, waawi gollitirde. Nde noon faaminike won, goɗɗo waawi faamude nde won, si tawi Allah subhanahu wa ta'ala okkorii mo ko wiyetee ko iman billahi e taqwa Allah tabaraka wa ta'ala. Si o heɓi ɗi ɗiɗi, o yaltataa ɗo ine, annde Oustaz Abdallah ko yewɗo kon, min mi faamaani nde yewtere. On tigi yahay, o heɗito, o jooɗo, o miijito haa moƴƴa, o gollitira nde yewtere, yo Allah arsuke e gollitugol nde yewtere. Ɓe yewti en ɗo yewtereeji ɗuuɗuɗi, haray mi ɗuɗɗintaa ko seeɗa ni tun, mi mari ko mi yewta e hoore muɗum, wonaa noon waɗugol taaliijo. Ɓe inni en ɗo wondema kala golluɗo gollal moƴƴal, e si tawi woni on tigi golli gollal ngal, o tindini ngal kadi o ngal golle, haray o mari baraaji mum haa yawmal qiyamati. Ɗum fof eɗen anndi fii muɗum. Ɗum enen ɗo fof hadiisaaji ɗi ne huƴƴiɗi. Yo Allah faami en gollitiren ɗi. Ɓe yewti en kadi yewtere ɗimmere nden ɗon, ɓe yewti en ɗo, haray en anndu tun kadi enen ɗo fof yawmal qiyamati teppere tawtata teppere, si wonaa en lanndaama piiji nayi. Ɗin kadi ɓe faamini en ɗi haa moƴƴi. Haray en duwa anndude ɗum, faamen ɗi. Ɓe yewti en ko arano ɗum ko ɗin, ko wiyetee kon ganndal. E to ko tawata ara ko annduɗaa kon, a anndinay goɗɗo kadi, gollitiraa kadi ko annduɗaa kon. Allah ko ɗum inni, "Hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamuna?" Ene annduɓe ɓe anndaa no fota? Waawataa fotude. Haray noon kadi yettu Allah subhanahu wa ta'ala, an o sonnaajo e an o duhiiɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala arsiki arko ɗo. Ene ko enen ɗo fof, enen ɗo tun woni Liège. Wonaa enen ɗo tun de, anndu Allah yurmaama ma, Allah yiɗiima. Ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala addu ma ɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala faami en ɗum ɗo. Haray si neɗɗo woni tawi o tawetaake e ɗii ɗo yewtereeji, ko wallahi summa wallahi o wuuray ko aduna ɗo ngurndan ɓittiɗan, o yaha yawmal qiyamati ƴetta ko ngurndan ɓittiɗan o wuuri toon kadi, o naata e yiite, o lutta e mayre kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Allah subhanahu wa ta'ala o signali ɗum e aya Qur'an. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. O inni, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayati wa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa." O aya ɗo firen mo tun, raɓɓinɗinoɗen inchallah. Allah inni ka Qur'ana, "Wa man a'rada." O inni kala on ɓuuriiɗo. O wi'aali ɗo sonnaajo on, o wi'aali ko gorko on tun, o wi'aali ko wiyetee ko ministre on maa président on, ko wonɗo wo wonɗo ɓuuriiɗo aayeeje Allah subhanahu wa ta'ala ɗen. Ko ɗum woni ko Allah jantete ɗon. O inni o wuuray ngurndan ɓittiɗan. Allah subhanahu wa ta'ala inni o, "Wa nahshuruhu yawmal qiyama a'ma." O immitina mo kadi ñande darngal ko bumɗo. Wonno ni wuurugol ngurndan ɓittiɗan. Ko si tawi an ko heɓuɗaa o, ko heɓuɗaa. Ko wiyetee kon fii aduna on hiɗa tiggito tun ɗi mo, ma ɓe mbiya moodi o ɗa ɓuri lam. Ɗum a wuuri ngurndan ɓittiɗan wallahi. Ko yo taw fii aduna on, a jippinay gite ma ɗen. Fii laakara on tiggito. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al ghina ghina nafs." Woni ngalu on, ngalu wonki kin. Taw ko heɓuɗaa o wo ko wiyetee aduna kon, fii aduna on yo taw no yone. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kun fid dunya ka annaka gharib aw abir sabil." Ɓay ko aduna ɗo, wa tawi towo laawol. Ma koɗo mo balɗe tati. Tawi towo laawol koye ndaar nano e ñaamo. Si yiyaano to waɗata, pa fetti feƴƴa tinna. Nano woniri, yo Allah subhanahu wa ta'ala faami en ɗum ɗo. Haray en torondiri, en jeejindiri ko ɓe waɗani en mawdu on ɗo kon, wattane yiili moƴƴa moƴƴa. Wota Allah okkore ɗon ɓiɗɗo, tawa on ɓiɗɗo ma ɗon. Kono ɓe maakiri ɗo non warrata ta ko ya yeddu Allah subhanahu wa ta'ala, nodda ɗimmo maɓe kadi wallela yeddugo Allah. Wallahi haray haray ko na neema heɓuɗa, ko ɓii ko haray ko leɗɗe tigi heɓi. Yo Allah dandu en. Haray ɗen wasondiri en fof meɗen, yen wakkilo ka ɓernde meɗen, wakkilo ɗen aren ka jangete ɗon, aren ka fii Allah jantete ɗon. Ko ɗum haray iman ma on o ɓeydoto. Ɓe joomiraaɓe gannde ɓe, ɓe fof ɓe fotti. Ko ɓeydata iman, ɓe fof ɓe fotti kadi ko ɗum ɓurta iman. Ɓe inni al iman, qawlun bil lisani, koko ɗemngal ɗon wonta. Wa yataqu bil qalbi, ɗo fiɓe e nder ɗo, wal amal bil jawari, tere ɗen golla. O inni on ɗo noon, yazidu wa yanqus. O inni on no ɓeydo, himo ɓuyto. Ɓe inni ko honno noon o ɓeydorto, o ɓuytora? O inni o yazidu bi ziyadatil amali salih, wa yanqus bi naqsiha. Hino ɓeydoro sabu ko gollata golleeji moƴƴi ɗin, yawgol ka juulude juula, itta ɗi mbuuɗi ɓe maaki ɗo yaa hajjoya, itta ɗi mbuuɗi jonna fii tabbi ka juulirde. Iman ma no ɓeydora noon. Jokkere en ɗan harana ka Allah yeddete ɗo, iman ma o ƴawa, o ƴawa, o ƴawa. Wa yanqusu bi naqsiha kadi, sabu hino ɓuytora kadi sabu ɓuytugol ma ɗin golleeji ma moƴƴi ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala arsuɓe en ɓeydugol golleeji moƴƴi ɗin no imanuuji men ɗin yaara yeeso, no imanuuji men ɗin ɓeydora. Ɓe raɓɓinno ɓay min ni wata wadde taali ko ɓe tagu. Ɓe sakkitori ko piiji ɗiɗi. Ko ɗi ɗiɗi woni ngurdam maɗan aduna wo, laakara wo. Ɓe sakkitori ko wiyetee ko attaqwallah, kulol Allah, e imanu billahi, ko ɗum ɓe darnude. Ko ɗi ɗiɗi woni fii tagaaɗo, si wallahi summa wallahi, si goɗɗo alaa ko wiyetee kulol Allah, o alaa ko wiyetee kon imanu billahi, haray sitta si o araano aduna. Résumé ɗum gokku tun ni, sahaabaaɓe ɓen, kamɓe kan, si ɓe Allah wi'i aaya Qur'aana, ɓe taskoto mo, ɓe ndaara mo, ɓe inna ko honɗum o yewti, ko honɗum woni maanaa o, ko honɗum woni ko suuɗi ko, ko honɗum ko feeñi ko. Hadis Nelaaɗo kadi wa kadalika. Ɓe ara ɓe heɗito haa moƴƴa. Ɓe meeɓo, ɓe annda ko honɗum woni ko suuɗi nder ton, ko honɗum woni ko feeñi ko, fii yo ɓe waawa gollitirde aaya o maa hadis Nelaaɗo. Yewten ko Seydina Aliya e Seydina Umar, kamɓe ɓe lannda ko wiyetee taqwallah. Ɓe lannda ko honɗum kulol Allah. Parce que si a alaa kulol Allah, wallahi ko ɓe waɗani en bayaana ɗo. Hay janngo si ɓiɗɗo ma wefi jombugol tun, a nodday ɗo waɗa luwa sal mo woni yewde ɗum o, immoɗa nodda jama ɓiyaare walla la yeddugo Allah. Si ɗa marno kulol Allah, wallahi a yahata, a noddata. Si goɗɗo kadi noddiima tun, kulol ma Allah ngol, iman ma ngol saloto. Konko o noddu ma ɗo, parce que ko Allah wona yeddeede. Ɓay ɓen ɗiɗo ɓe lanndaama ko, ɓen sahaabaaɓe ɗiɗo ɓe lanndaama ko on kulol Allah, ɓe résumi. Yewten ka pulaar. Seydina Umar ɓe lannda, ɓen ko on kulol Allah. On tuma Seydina Umar ɓe maaki ene, ko hombo woni ko yehi e bulle ko ɗuuɗi hara watta ko baɗe. Enen ɗo fof eɗen anndi, surtout enen wiyete enen sonnaaɓe mawnuɓe ɓe haranaaɓe jiwɓe men jiwɗinaaɓe ɗo, ma sukaaɓe men jiwɗinaaɓe ɗo ɓe. Enen jerɓe ka fulawa ɓen, en anndi ko wiyetee bulle. Ka bulle dari, haray ɗe dari haa moƴƴi. Hiɗe sukki kadi. Ɓen ni ko hombo seppi ɗon hara watta ko baɗe. Ɓen ni men fof men seppi ko tawata bulle no woodi, tawa men wattaaki paɗe. Ɓen ni ko honno rewruɗaa ɗon? A sahaabaaɓe en inni tigi tigi on men ndaaray ko bullal alaa o men towna kongal ngal men cikka ngal ɗa. Ko bullal alaa o men towna kongal ngal kadi men fenta bullal ngal men cikka ngal ɗa. Ɓen ni a waawi anndi ko wiyetee kulol Allah kon ko non woniri. Si Allah wii ɗum ɗo no harmi, ko tiiɗi wo ko maakeɗaa wo ta ɓatto. Si Allah wii ni ɗum ɗo no dagi, si tawi tun ya eto rewetee ɗin fof, hara kon ko dagi ɗo watta. Ko ɗum woni a yaari hakkunde bulle ɗen ɗon, a yuwaaki. Seydina Ali a lannda kamɓe kadi. Ɓe ni ko honno kulol Allah? Ɓay Seydina Ali kamɓe ɓe lanndaama, ɓe maaki al khawfu min al jinn. Kamɓe ni piiji nayi pet ya waɗi ɗum, sa heɓi ɗi nayi, a huli Allah. Sa heɓa ɗi nayi, a ala kulol Allah fes. Ɗum ɗo wante wattaali ko Oustaz maaki ɗo ko. Ɓe inni ko al khawfu min al jalil. Ko hulugol Allah ken e gunndo. Wal amal bit tanzil, e gollitirgol deftere Allah nden. Wa rida bil qalil, e yondinagol ko kala ko Allah waɗu ma ɗon yondinoɗaa ɗon. Wal istidad lil yawmi rahili, e prépargol bagage ma ko ñande wo ñande, hiɗa suti ko Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni noon en toon, kono ko préparé bagage makko, haare mo anndi mo suti ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko taw kala ko heɓuɗaa, yonete. Kala ko yamiroore Allah nde yamiri ma ɗon, a waɗe. Kala ko Allah haɗu ma ɗon, fottoɗaa. Haray a hendike, a préparé ke, a heɓi ko wiyetee ko kulol Allah. Ɓay wonaa mi juuti yewtere nden, ɗen turondir en fof meɗen, yen faamu nde yewtere ɗo, on tigi yaha, o jogoo wonki makko ɗin, hara o gerde wonki makko ɗin. Sa gerde wonki makko ɗin, wallahi, nafay few. Allah inni, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Mi darotole ɗo, Allah inni kala o huluɗo darayagol yeeso Allah, hara o waɗaali ko Allah mettata mo ko, o naatoyaali yiite jahannama. On tigi ko watta, o jogoto wonki makko ɗin e ko welata ko. So jokki ko welata, wonki makko ko welata ko, haray hannde kadi Allah subhanahu wa ta'ala inni aljanna wona e werde ma, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗ aljanna werde meɗen. Haray en fof meɗen, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗ en ɓen heɗitiiɓe yewtere, ɓe jokki ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon, ɓe gollitiri, hara ɓe yalta ɗo to ɓe na bonnude nde Oustaz yewtunoɗa, wallindiren e piiji moƴƴi ɗin, e yamirooji moƴƴi ɗin. Haray inchallahu mi daroto telen ɗo. Haray aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa inchallahu Oustaz Masali kadi no tolni sara ɗo. Haray ko mbirɗo Allah asiɗɗo on waawi yewtude inchallah. Barakallahu fikum. Haray ɓe kadi inchallah Oustaz Bakar, inchallah ɓe jolta Oustaz Masali ɗon kamɓe ga taali ɗon. Haray ndaaren no heññiren piiji ɗi fof inchallah ɗo haray fii foto on haray ɓe ƴettinaade on ha inchallah. Haray musidɓe minnitino, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray min ko toɓɓe ndam mi yiɗi artugol e muɗum e fii nde jonde joƴƴinde en ɗo. Parce que min titre ko mi jonni yewtere nden ko yeddugol ne'ma Allah. Haray haala kan ta sattu e gooto no titre o ardirino yeddugol ne'ma Allah. Bana Adama no waɗa hara o tewaaki. O toro Allah yaafoye, Allah yaafo mo ɗon e ɗon kadi. Ndaaren ɓe siɓɓe men yooliiɓe Maroc, ma hella Libye, ino faala argol Europe, ma hella Italie. Lumbugol ngol, caangol ngol ara Europe. Ndaare ɓen siɓɓe men. Siɓɓe men no soka hella Congo, fokkitirɓe Angola. Siɓɓe men no soka Belgique ɗo ni, ni, ni fii ɓe alaa kaydi. Ɓen ɗo otooje ɗen ka fenêtre ɓe yurnorta ɗe. Woni no woodi woɓɓe wona e lebbi ɓe yiyaali siɗɗo maɓɓe. Sa yehi kan a ndaaroyi siɗɗo ma on nde wootere ka o soka ɗon, a inna bon, ñande mi heɓoy feere o, mi yahitoye, kono innata ɗon mi annditaali mo. An yiɗe ka heneere. Allah okkoriima moodibbo marɗo kaydi, ma Allah okkoriima kaydi, ko an ari an sonnaajo. Allah okkoriima piiji ɗin fof muɗum. Tawɗa alaa ko waɗa, enen an julɗo on, ñande ɓiɗɗo ma jombete, ɓe juuɓe tiggiiɓe ɗon no watti haa moƴƴi, yahon luwoyo robe de mariage. Imo suddi ɓandu makko ndun haa moƴƴi, yahen luwoyen robe de mariage hara ko ɗo o ittata. Wallahi no hulɓini. O sudda ɓandu makko no haa ñande o jombete, yahon yaltinon wecce makko ɗen. E o ko ɗum ɗo woni à la mode. Nane haala wowletee ka ñande mariage waɗi, lune de miel. Ma ɗum ɗo ala problème, wa ko ɓe innata ko vin d'honneur. Vin, ko bière, vin. Wo waɗane mo vin d'honneur. En mawɓe men ɓen non maaki, ko en jokku ko tawruɗen ɓe ko fina tawa. Ma woɓɓe inni ko fina tawa. Est-ce que en tawri mawɓe men vin d'honneur? Beere joƴƴiniraande teddingol hoɓɓe. Calculen piiji ɗi wonɗen waɗde ɗin. Allah no okkori en ne'ma, wata o jattu e juuɗe meɗen. Miɗo yiɗi non waɗitoyoowo yewtere. Ila yiɗi yo waɗan en qissa ko feƴƴi e saare no inne Saba. Ɓay tan on juuti na problème. Allah okkorno ɓe neema, ɓe yeddi neema on, Allah wattitani ɓe goɗɗum goo. Ma yahon ndaaron buye mon no jogii ka ceernooɓe meɗen waɗi Alqur'aana on firo e Pulaar. Yahee jentoɗon qissatu suuratu Saba. Ko feƴƴi kon e nder saare ɗon. Yeddunde ne'maaji Allah. Yiltoɗon a alaa hay otowal. Ma eɗa jogii otowal ñande wo eɗa garage. Kono inna ɓiɗɗo ma on ƴawataa nden ñande sina e limousine. Yahon luwoyon mo 500 euros, 1000 euros, 1500 euros. Calculi ko ko waɗɗa. Ko honno heɓirɗa ɗi? Ko honto nattuɗa ɗi? 1500 euros, ɗi yonantama oto hu. 1500 euros, ko hombo e nawnuɓe ɓen jonnanɗa ɗin Afrique o ronki heɓude ko o ñawndora? Yilti ɗo kadi e jikkini Europe ɗo hannde ma Amérique. En jikkini Europe ma Amérique, invitugol yimooɓe. Wallahi, sa yehi ka YouTube, a yiyay ko hawni. Yiya rewɓe no liɓira ni dollar. Yiya worɓe no ƴawnira ni, kañum kadi no bañi dollar. Liɓa e hoore yimoowo o. Ɓe adda veste, ɓe ɓorna mo ka o dari ɗon. Ko heddi ɓe tawi ɗum ɗon, nayi ɓe memi ɓortugol mo pantalon. Kono ɓe sowna mo pantalon, mbaɗa e poore sac, ɓe jonna wondiɓɓe makko ɓe. Kono ɓe ɓortina mo dereke mo watti on, ɓe watta mo veste. Veste on le soodetaake ley 50 euros. Ko ɗum ni Allah yettirte o, o woye. Ruttoɗen, ruttoɗen e deftere nden. Ruttoɗen e deftere nden. Ko ɗum Oustaz Jeyla, hafizahullah, aya mo ɓe janginen ɗo, jangane ɗo. Allah daali, "Inna aradna al-amana ala as-samawati wal ardi wal jibal, fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha, fa hamalaha al-insan, innahu kana zaluman jahula." Allah, na enen Allah fokkintinno jonnugol o Alqur'ana boy. Mo yewti e wa khuliqal insanu da'ifa. Neɗɗo no taga himo lo'i. Ko mi faalno halfingol ɗum ɗo, ngal teddungal nde hoolaare ɗo, ko kammu ngu, ma leydi ndi, ma pelle ɗe, ɗum ɗo fof ko tagu Allah. Ɗum ɗo fof ko wowla e ñalaande darngal. Kono ko honɗum ɗiɗo fof muɗum inni? Allah, men townata ngal teddungal nde hoolaare nde faalaɗa men halfinde. Yandi men jeeji, ɗaɓɓu mo halfiɗa. Bana Adama inni min mi townay. Ɗum ko honno? Ko rondagol diina ka, o Alqur'ana. Ƴettuɗen Alqur'ana o, en wulli, gomna Oustaz en makiri non, en wulli fii kaydi, en heɓi kaydi, en wulli fii cuuɗi social, en heɓi, en wulli e fii cuuɗi heɓugol cuuhun kun buye men heɓi. Yiltiɗen non, naatuɗen e bonnere kaalisi. Ɗum non no tawa e ko ɓe nata al ibdhar. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan li rabbihi kafura. Haray, musidɓe juulɓe, ɓayna yo mi ɗuɗɗi yewtere nden haa yejjite ko yewta kon, alhamdulillah, alaa no yejjitora. Kala humpaaɗo sukaaɓe men ɓen, so nani fii laawol kisal, haray ko ɓe ɓe suti ɗo yeeso moɗon ɗo, ɗiɗo woni moteur laawol kisal. Alhamdulillahi rabbil alamina, eɓe yangade ɓen ko ɓe wawi kon fii l'islam, ko courtreɓe iwi, ko fanɗi o ɓe waɗi 200 kilomètres tawegol nde jonde ɗo. Eɓe fokkiti kadi tawegol jonde go Bruxelles. Yontere ɓe ko ni ɓe woni jindirde. Si na ɓe heɓi ko wallitiɓe fii no laawol kisal yara yeeso, kaka jiifaji maɓɓe ɓe woni ittude. En fof eɗen anndi noon ko jeni wonɓe heɓude e fin de mois. Donc haray en torondiri, eɗen tori subhanahu wa ta'ala on yo okkorɓe ko ɓe woni yanganade diina kon. Enen kadi o okkoray ko wonɗen yanganade diina kon. Haray mi darnira yewtere am nden, yewtere gando men gooto. Himo marno moye. Kono ndaare ko yewti fii aduna. Par ce que so a yi goɗɗo no eto suudu makko ndu wa'a e waka roi o ma star ɓe ɓe Hollywood, o townu fii aduna. Si o ƴettuno fii aduna no Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe ƴettiri no, no ɓe maaki no, "Ma li wa lid dunya, ma ana fi dunya illa ka rakibin istazalla tahta zilli shajaratin thumma raha fatarakaha." Min mi jogitora aduna, si o nawa si goɗɗo joɗɗike e ley ɗowdi leggal, hara ko seteejo, naange no wuli, o fowto ɗon haa naange ngen rippo seeɗa, o continue laawol makko, Nelaaɗo maako ni mi jogitori aduna. Est-ce que ɓe pari suudu? Ɓe paraani. Nelaaɗo maaki si tawno la yiɗuno yo fello Uhud wonno kanŋe, Allah waɗanayno la, kono mi faalaaka ko to mi faala. Ndaare Abdullah ibnul Mubarak wo, "An-nafsu tabki ala dunya, wa qad alimat anna salamata fiha hiya tarku ma fiha. La dara lil mar'i yaskunuha illa allati qabla al mawti baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawil mirathi najma'uha, wa duruna li kharabi dahri nabniha. Ayna al muluk wa abna'ul muluk?" Wo wonki no wullana aduna. An-nafsu tabki ala dunya. Kono wonki kin hino andi anna salamata fiha hiya tarku ma fiha. Ko moƴƴani o tigi ko selugol ko woni ka aduna. Ala non galle ɗe goɗɗo hoɗoyta to sina ɗen ɗe o darni ɗo. Allah no waɗani en misal timmungal tis. Goɗɗo yahay ɗo Afrique, o sooda terrain, o ɓanta maɗi, o yaha ɗo inna suudu an no won ton no woni. Ko ɓe nata est-ce que wallite o, est-ce que o fettoyaali ka wiwi to? A yahay ɗo Afrique, a darna suudu. Inna oto tere ngango, ko wallahi ɓe inna e oɗo wallite mo hakkille ɗe boni ka o yaari toon. Ñande laakhara, même chose. A yehi toon, a darnaali toon suudu, inna Allah oto suudu anndu. O we, kanko mo mari ko werne. Imo mari ko werne, kaka yiite. Yo Allah dande en non ko ɓeygol toon. Hara wa fil khitam, as'alul Mawla jalla wa ala an yulhimana rushdana wa an yuwaffiqana li salahi dinina wa dunyana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan. Hara inchallah e ley konngol, direction on, ka juulirde men ley to e ga, haray yontere hannde inchallah, en jogii kadi bayana ka juulirde ley to Masjidu Taqwa inchallah. No motor ɗon ɗo ni, haray mo fof kay ɗon invita kay nden ñande. Hara inchallah ko ɓurɓe men, meɗen ɓe jooɗiiɓe ɗo woni waroyta yewtere nden. Ɓe hettaaki hannde ɓe no dora hettagol nden ñande. Kono hettiiɓe hannde ɓe no dora kay seedagol nden ñande hetto. Fii en waawi naftorde haray inchallah. Hara inchallah, haray koye 16 heures on inchallah, hara ala sara no salminira, hara ala taƴodirde ɗon inchallah, teddungal jam. Ko 16 heures non woni ko fuɗɗete, na 16 heures woni ko arate. Haray koye seeno law, juuli ɗe ɗon ala sara on haa gasa, ko ala sara on salminira, haray fuɗɗe ɗon, hono gerda ɗo ni hannde inchallah, ko teddungal jam on. Haray ɓe ni wattu ɗon, haray koye wattan hakkil moƴƴa. Si tawi yewtere nde nanama ɗo, haray waɗugol haaju e salle gooto innaari hino harmi. Na ɗum ɗum woni hadaf o. Kono kala ka haaju waɗa, hay sey ka nder juulirde, tawi jillondirta, worɓe rewɓe fof jillondiray, haray hino harmi. Si tawi goɗɗo nodditi haaju, musique watti e muɗum, haray hino harmi. Jooni noon, si tawi a faami ko Allah e Nelaaɗo makko on maaki kon, haray hannde kadi si goɗɗo watta waɗu ɗum ɗon, an tawta noddu ɗum ɗon ka jillondirde, ka musique waɗete. Ɗum woni go'o. Ɗiɗaɓun ɗum kadi haray an, si oɗa hulaari Allah o waɗi, so noddiima e ɗum ɗon, wata nooto e sifa ɗum ɗon. Ɗin ɗum haray musiɗɗo haray no faalno yahugol haa, kono ɓay haray ɗum ɗo waɗay ton, haray ko ɗum ɗon hatta mi yaha. A wakkilaade haɓida e bani Aadama on, hino ɓuri a haɓidude e Allah subhanahu wa ta'ala. Yewtu mo, laaɓanaa mo reedu. Ha, moodi ɓay Allah neminiriima ni, no woodi juulirɗa e boyi, yaw waɗa haaju on ka juulirde. Si tawi toon hettotaako, sa ƴetti salle o, haray yo wonu fii salle o rewɓe ɓen tun, worɓe ɓen fof yaara ka juulirde. Maa ɗum si tawi ɗa mari moyen a ƴetti a wasaaji ɗi, ɓeya waɗiri ɗa, ɓeya waɗiri ɗa. Kono jillondirgol kon no harmi. Si ko onon sonnaaɓe ɓen tun, sifa no woowirnoo ɗon ka meɗen, mooɓondire haa gayne hannde kadi. Ɗuma honno paaniwal hippe, tappe ɗon. Rewɓe ɓen hakkundeeji maɓɓe, ɓe yima ɗon yo leere ko wowi kon. Gooto inna ɗum no harmi. Ñande haaju no haana fijeede. Kono onon sonnaaɓe ɓen tun fijee. Sonnaajo no waawi fijude ɗon jooni e nder ko amata ɗon ko hara ko onon tun on. Tiggaare makko no waawi yande, doloke makko no waawi yande, piiji fof no waawi. Si tawi ko onon rewɓe ɓen tun, haray on tigi jeenotaako hay e mum. Kono so tawi worɓe goo kadi taw worɓe no woodi e amen, tanki ukkondiraaka haray kamɓe kay ɓe weltaaki. Kono noon kay woniri ka sonnaaɓe. Jooni noon kala ka ukkondirtee toon, haray ɗum ɗo Lislaam o jaɓaa ɗum. Si a noddoyi noon ɗo goɗɗo o yahaali fii muɗum, ko ɓay haray sifa ɗum ɗon no waɗde haray na sala quoi. Haray ɗum ɗo woni ko. Haray kadi ko ɓe holliti kadi haray à partir de 20 heures kadi, 20 heures hannde 00, haray so heɗoyke ka laawol kisal, haray bayana no waɗeede toon kay kala faalaa kadi yaade inchallah. Haray min accita o fewndo ɗo, nafakkaaji hino woodi nafa ɗon. Mi tori Allah yo Allah wurtan mo fayde waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah ɓooɗu balɗe min moƴƴina battane ɗen. Kala jogiiɓe annde sohla yo Allah o ittan ɓe. Kala nawruɓe e mooɗon yo Allah o likkinan ɓe. Nawruɓe men enen fof poussé balɗe en to yo Allah o likkin ɓe, likkina kala nawruɗo julɗo. Mi tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hoore ko yaafo en. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.